bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiramon hande ko ñalawma dimanche hawri ko 15 lewru septembre hitande ujunnaji 2024 habaruji men ɗon e ɗemgal pulaar ɗum noon ene wayno habaruji men hannde ko états-unis tan donc e ñalawma en toon to florida tugnade kadi ko reportage ko ñalli reporté toon kanko Donald Trump neɗɗo goto nanggama toon wiya wonde ko ƴeewano ene joguino anni kañum hoore mum wardemo ɗum noon ko caggal nde kanko hoore makko nde wonno toon to nokku mo pettata mo mbaɗata golf o yano ko toon ɗum noon nde wi toon nde en hawni tugnade hannde no rapport o haaliri hono goto e secret service aji yi wonde e nder luppuji muɗum wondi ko neɗɗo goto ne woni e grillage en jogui fetel caggal muɗum ko kamɓe secret service ko kamɓe guiɗi fellude oɗon pellimu nde noon oɗon e appartement ƴefti kayko muɗum joole oto nde joole oto noon tignade kadi ha hande rapport o no yaltiri e machine aji mabɓe ɗiɓe jogui ɓe mbawi andude holla numéro oto muɗum ɓe ndewi muɗum haaɓe nanggoye ɗum ken wona 40 mayal ummade oɗon nokku ɗum noon neɗɗo nanggaɗo kañum hoore mumen wayni ko nde o nangga nde o waɗani résistance o haɓaka o waɗani haydara o gañaki o gañani hay goto kono e wayno oɗo saha joni kamɓe secret service eɓene nanguimo ɗum noon tugnade hande habaruji gomri toon ko sakkiti ko hono kanko président Joe Biden nder message mo windi o wimo o weltima au moins hono kanko ancien président Donald Trump gañaki e kadi ne wuuri ne selli donc président Joe Biden o wi kadi o haalde e yimɓe makko en secret service e yimɓe kadi liggotoɓe ko fati en dadiɓe fédéral ɗum no guila FBI ha e secret service ha mbawi haldude makko mbawi haalandemo gueɗe ɗo no jaari en mbi wonde koɓe tuumi oɗon joguino ko anni kanko hoore makko felludemo kanko Donald Trump tugnade hannde noɓe kaaliri ni kanko président Joe Biden o wi kadi o yamiri oɗo saha joni enquête yo continue waɗede pour ande holko woni sababu ɗum ɗon ɗum noon kadi o haali kadi o wi wonde kono hewno wiide ni wala foof ko wiyete en fitina poɗɗo wonde ko fate politique kadi fitina mbawɗo wonde foof fotani wonde e ndiɗo leydi o yamiri kadi hono dadiɓe fédéral ɗum noon surtout secret service yo mbawa wadde kala doole ɗi jogui walla kala hattat mo jogui pour beele ne mbawa dandude walla ne mbawa rende beele ne mbawa rende hono kanko ancien président Donald Trump ɗum noon ko ɗum woni kanko Donald Trump ko wawi wonde fof ene wayni ko donc tugnade hannde rapport mo kamɓe FBI moɓe jaltini hono kanko biyeteɗo Wesley Ryan Ruth o honno ko toon to wiyete Hawaii o yaara ko duuɓi 57 e kanko kadi ene wayno o nanggama laabi kewɗi adi hannde ɗum noon ko nanguira toon gueɗe tokos kanko noon kadi ene wayno o andama wonde o meeɗi haaldude New York Times surtout henne kadi omo jeeya e fedde ko mbiyata fedde international volontaire uji international centre muɗum taw ko walloɓe pour wadde dañji yimɓe haɓoyteɓe walla ko walloɓe toon de Ukraine e kanko hoore makko kadi o haaldinɗumi o haalino meeɗi kadi entretien mo waɗi e hitande ujunnaji 2023 ɗum noon wonno koye lewru mars ñande 25 mars o haalino wi wonde ko ene wayno walla yimɓe dogɓe gummiɓe toon to Afghanistan jeenoɓe e Taliban dogɓe arɓe ɗo henne wonde ɓeɗon en mbawi wallede beele ne mbawa haɓoyede toon to Ukraine e nder kadi 10 mars o haalino kadi o wi wonde o jeeya koye walla centre organisation international wallaɓe ko fati Ukraine surtout ko wallude Ukraine ɓe heɓde kala ko fati ñamde kala kadi ko fati gueɗe cohli ɓe mbi kadi hitande ujunnaji 2022 kanko hoore makko o waɗi lebbi kewɗi toon to Ukraine ɗum fof ko tugnade kadi rapport ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe FBI e kamɓe secret service ɓe goni koye enquête oɗo saha joni laaɓani taw est ce que kanko hoore makko fellino kono noon ko ɓuuri labde kam ko secret service goto men yi fetel makko noon hunuko ko en ne yalti e grillage kañum hoore ɗum fellimo nde noon ko ɗum woni kanko dogui o joole oto makko ɗo joole oto makko noon ɓe mbawi yiide hono matricule oto ɓe ndewi hen ɓe nangoyimo ken wona 40 mayal toon to banggue wargo Florida ɓi ko goto haali wi wonde ko kañum ne andi ɗum ɗo wona bamum foti wadde ɗeɗo gueɗe bamum wona neɗɗo violent bamum wona neɗɗo kewɗo fitini kadi wona neɗɗo baɗo gueɗe baɗe ni han hessinade o biyeteɗo Ryan o ko bammakko e kadi o ala foof ko wawi haalde goɗɗum illa ko haalde caractére muɗum ko neɗɗo ko babiraɗo jiɗɗo ɓiɓɓe muɗum ko neɗɗo kadi jiɗɗo toppitaɗo ɓiɓɓe muɗum kadi ko neɗɗo gonguirante ko neɗɗo liggotoɗo no fewi
o anda holko kewi Florida non ko wajo taka ko kono ɗamini kam wonde ko gueɗe ɗeɓe kalata ɗe fof ko gueɗe tan koɓe mawnini ɗum walla ko kamɓe créé ɗum yo taw wodani ɗum noon kadi ko haalluji puɗɗiɗi yaltude joni est ce que ɗiɗo attentat walla ko wiyete Donald Trump fellama ko ɗum ɗo fof est ce que wona kamɓe campagne oɓe toon créé ko wawi wonde fof Donald Trump wonno ko toon to golf sport biyeteɗo golf waɗete toon ɗum noon wonno toon koye club makko ene wayno ko ɗon ɗo fijata ko golf ɗo ko ɗon sécurité service ari ƴeftimo woɗɗinimo oɗon nokku ko fati réaction ngaji hono kanko Mitch McConnell ɗum noon ko gardiɗo républicain ji toon to Sénat o wi wonde won eɓe belti wonde oɗo saha joni hono kanko Donald Trump misi o kanko hoore makko refti konngol wi wonde ko ala fof ko fitanuɗo foti wonde eko fati politique e leydi mabɓe o ɗum noon kadi ene wayno ko kala naggaɗo waɗa ɗeɗo goɗɗe ne foti won ñawede foti kadi nawede lawol ɗum noon ko kanko haali ɗum kanko Mitch McConnell hono kanko kadi Donald Trump ene wayno ko caggal nde ɗum ɗo waɗi nde kadi o windi henne kadi e message e page makko média social o wi ɗum ɗo kadi ko pour beele walludemo ko fati fundraising o wi ɗum noon ene wayno ko kanko hoore makko o hulani mo selli e kadi ene wayno ko hay goto gañaki kono o wi wonde ko o jogorani dartade e haare makko nde wonde o wimo continue toujours yidde supporteur uji makko donc ene wayno kadi o wi wonde ko so tawi kamɓe fof ɓe denti ɓe goni neɗɗo goto maɓe mbaɗa America kadi wona great ɗum noon ko kanko publicité makko Donald Trump ko jiida ɗum ɗon gardi suudu représentant ji hono kanko Mike Johnson kanko hoore makko yeeni hande toon to Florida e caggal nde o yindiri Donald Trump nde o haali o wi wonde ko kelli e kanko ɗum noon ko joom suudu makko ɓe garini toon to Mar-a-Lago ɓe mbawi kadi joddade Donald Trump ɓe mbawi kadi ko Donald Trump ene selli ɗum noon wayno o wi Donald Trump o wi ala neɗɗo gonɗo leader e Amérique dañƴe caɗele hono Donald Trump ɗe dañi ɗe e kadi ha hande ne continue wonde tiiɗ continue ha hande jogade pellital pour wawde yidde ardade donc campagne makko kanko Donald Trump ɓe kaali kadi ɓe mbi wonde ko wonde kanko Donald Trump oɗo saha joni omo heesi bon siftinde on tan ene wayno ko hande ñalawma ko hadde ɗum ɗon wadde ene wayno ko ñalawma beete o yimɓe hewɓe jaltino toon to Florida ɗum noon ko saraji galleji makko walla saraji kadi nokkuji gonɗi hakkude galle makko gonɗo Mar-a-Lago e nokkuji kadi toon to fijata golf to ɓe mbi wonde ko ene wayno ko ɓeɗon yimɓe haytinaɓe ko arnoɓe seppu koɓe goytotono ɓe mbi wonde ko haalluji Donald Trump haalannoɗo ɗeɗo balɗe ɗi ɗum noon ko guila ñande débat waɗi ñande sappo lewru septembre ha oɗo ñalawma hande haalluji wiide wonde ko wiide wonde ko yimɓe haytinaɓe wonɓe toon to Springfield taw ko immigré ji mbatti nanngude dawaɗi yimɓe mbatti nanngude ulluɗi yimɓe mbatti nanngude kadi hay ndiwri ndi ngannduɗaa ñaametake ene mbara ɗum ene ñaama ɗum noon ene wayno ko ɗiɗon haalduji hono kanko Donald Trump e kanko kadi adjoint makko JD Vance eɓe continue haalde ɗiɗon haalduji ɗeɗo balle fof donc ɓeɗon no arnaɓe toon sepputande ko ɗum ɗon goytotono donc ɓe mbino koɓe paada ha Donald Trump arta beele rewa e lawol ngol pour beele yiyaɓe kam anda kamɓe koye maɓe beltaki ɓe jiiɗi kamɓe koye maɓɓe ko dañde respect ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum woni ko kewi kadi ga to États-Unis hono kanko Donald Trump woni ko won neɗɗo nanggaɗo biyeteɗo Wesley Ryan Ruth ene wayno ko kañum tuuma oɗo saha joni wonde ko yinno ko felludemo walla wardemo kanko Donald Trump oɗon ene wayno oɗo saha joni nen nangga eɓeɗon continue enquête ɗum noon ha hawnaki ɗo e janggo kadi ma wor ko laaɓi hen kono noon ko ɗum woni habaruji ɓurɗi wonde mawɗi ga enen toon to États-Unis bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗon ñalawma dimanche sappo e joyi lewru septembre hitande ujunnaji 2024 ɓen mbaala jaam ha janggo jarama.